ar nyanto joda do e Fouti Wutal boutique woni ko do e der Thiès keur Massamba Gueye Peul to rangrango woni do lawol fade keur dago sada fay galle jem to tableau dabakh maliko darido Fouti Wutal boutique addi koko hesdi pul jesner siphon lafaya jipir coton tunimuni applique chimical waxé taguet lin Pageris Gold prêt à porter tawko rewbe e worbe brodé coton dentelle arva italien tawko worbe bimi ebe jeeya en gros ebe jeeya kadi détail anti do hebde hen ko leri non mbatta ko 77 346 56 13 walla mbada 75 367 00 40 ya do be jaar koli didi nandiri diwdato yo pune dilale funage nage funage nage rewe warko nage kwala fomo kilo dali samba dado noli go yara yububel itani unyo benewi mini kono nan mi ko kilitan assalamu alaikum fa la haram bi assalamu alaikum muruto randu bale saydi yurutu mbabba jasbo wona don de were war sesara nam yettoma umudan be war semetuma an gilel nam hoto gondan he ha wallahi wulani fa la haram bi hulan ko hulami Allah mo sedi mi abi hulma bado hoodere woni mi hulma jowur ses kuci wamde be jowur ses ala jowur wala len lirte gorko ma kilifa do andi yontere an ma faram yetto ko jettoda to pamido assalamu alaikum jago junguma an wona dan no bone yontere hande ha arande ko jagguno ko jaguma holko jaguma an e ko dum podda namnata kay ma awa sejo ka mawdo awa sejan jowura jibinani mi ses min tanuma pourquoi bodo ses min ka gijam tan sa wulli kam ko do galle ma gari ar njan beta acce mi halama ko tarinimi walla ko jagimi ko nan go hodi tan fa la kara taala seeda dokuma mi seeda hal seeda arwa hokkude mi seeda sa mi garro galle ma ko min yidi wonde do seeda ni mi ya an hima halandem ko kala mami ko firtora ko seeda dokuma mi hal jowur ko nelno dami nelal ngal wona ngal yaha ngal yahama so ngal yahama hamartu mi dañi haajuji godde hakkunde he holon haaju dañan Ablaye Demba ne artuno France galle salsalmi to ene hokkimi huɓere de maha mi yehi toon mi yaade sukaɓe ko gurdu gonnomi joni noon ko liggeyam ko hen gurmi ko hen dañami jomum est ce que somi artini ɗeɗo balle ma hokkami ko hokkarami ko mo mahi ndeɗo huɓere min ni joni noon est ce que nde mahamino nde en jawdiri wadde noon woto feere mi yawdiri Ablaye Demba a majjani min a woni bara gojam e kalno wawi wade ka porte bonam komi porte bone ma hay mbeɗa andi woto woɗɗam kono noon aɗa heewi bone de jowor ɗo goɗo wuuro hay goto a wawa ɗo mbiɗa ko masala ha ɓolo yimɓe mbaɗa ala wona gonga usman min mbawi ɗum mami haalane noon wuro ngoɗo min wawi yaɓu sakkede 75% o fof wawma mi haalama ay firirma mo gonɗa mi anda jiɗɗa ko joom suudu ma anda aɗa heewi hadara mi anda kolta ko sukama aɗa heewi hadara wona minen kollata ɗum kayne mawdidi ɗo haal ko nelnomami ko haal ko aɗa heewi haal ko nelnomami aɗa suuɓi ha trop an ala woni kono garduɗa yam ni ɗan aɗa hawdi tan gisa wayno geɗogal bamule ni jaha to jaha kono nelama ya ko nelɗa ko anti kono mi wawa yettade magal ma salamu aleykum tan mbiyam faala kara nelal yontere mbiyamam ko fa wonde an ko ƴamoyta holfo ko ƴamoyta an mi fayi wonde haala an ka gorko rew lawol gotol kono gisi an ummoɗa ɗo nata foras nataga kisaɗa wonti tan radio heno way radio wawde ko liggeyam tan de jahami haal gollalam tan jahami mi yaani golle goɗɗe haal ko nelmami ko ɗo joni nangue ko wuli ko fof yani mi arti haɗo yettinandema nelal ngal mi yehiru Ousmane mi haalde e muɗum mi yettinimo nelal ngal o heeɗima haalaka haka joofi kanko ɗo won konngol ngol o weddi hen ko wi o nani haalande nde o nani nelal ngal maw yewtude e joom suudu makko ko wawi wonde fof ma arte e meɗen so arte e meɗen
o jaabo men ɗo e yontere ya hokkum o artema e Ousmane ko yewtata joom suudu o yontere haw ɗum wona haalimo tan gasi o jaɓata tan gasa ko heddi hen holko yewta ala jowro wona noon galle o dendaɗo ko dendaɗo ko haalano ɓooyi ko yewtite debbo e gorko ndendi galle e d'accord gisi joni mi nani mi faami yontere mbiɗa nde ɓe fawra hen hay sokono goto eyyi so tawi o artirani konngol ko toon taw mum e moƴƴi ya galle makko komin arata ɗo ngullay kono sa tawi galle makko a yahat min ma jadata gawlo yahat toon paari gawlo si en dañata mi yiɗi gawlo kiitaɗo an reninen ka hasid an ka hasidi an hay mu yes ma gonɗon ka hasidi an kam mi rufane waɗa woto jofam ka hasidi e woto jofam ka hasidi woto jofam min mbeɗi ni ka hasid Ouais. Nenam nan ara babam ko jaltuɗo nenam nan ara Babam yah nenan ndar ga. Ko moji babam ko tangi diine quoi vraiment. e accu bam yedde de kadi Babam kay mi bo ba hen ko salamu alaikum momo ni mbaɗɗon bikkono on celli mbaɗɗon tampere mawɗum ni jamta bisimilla o in mbaɗɗon lawol mawɗum ni jamta o waylo ka dañi hoɓɓe e nene o woni mor woni mor ko min mor kay min ko forage ligue tan ndiyam yah wuro ngo fof bisimilla ma nenam okay cikko ma dandi alhamdulillah ha o hembo dandi o hay ko jibinande wuro ngo wallahi o way jibina e juuɗam nenam o hembo dandi ɗum wallahi pijiɗo e wuro he wallahi pijiɗo wallahi acel bisimilla mo ne jam bisimilla mo onon tampe mawɗum ça va alhamdulillah bien jamta ede selo mo wawa pular non ha wawa pular quoi o mbaɗat feere noon kadi jangguinomo en mbaɗi fof kay kawa jangal mi pular quoi nen oni muddil ko naram min heydere mi nanano e olof kono joni kam watti ɗum takkilde en seeɗa kono kanko ronkanami tan yetto pular ne metti wawde no feewi ene metti ak temps mi yah haal inchallah omon wadde hen tal omo wadde hen quand même eyyi ko noon omo tinni no fewi et puis ko kanko ɓoyanɗo no fewi e o ari ɗo ko anda ɗo hay goto min tan presque o andi ɗo ene wuro ngo quoi e ɗo forage ɗo likkoro puis wala probléme ko o ari o jippi koye gallamen ɗo wala probléme ko sehlam quoi pular ko moji min ko séréer quoi ko buural pular ka séréer pular ala kam ɗo ko galle lamɓe ma ɗo kam ɗo ko galle lamɓe ma fami non min ko buur galle bisimilla moon mi weltima nenam bisimilla moon e galle he e tawno so neɗɗo yalti galle tan natata koye galle kadi ɗo enam kadi ko galle moon mbiyami tan ko yon mbaɗa ko galle moon kadi kalif moon Allah e ko ndenduɗen ko kadi kalif moon Allah koyɗe ɗe gardandon ɗo e galle he so hisi ha Allah waddi yimɓe ko boni boni foti teddugal ne foti wonde hakkude mabɓe gati aduna hay goto hannda to weyata enen kalfodira aduna jogueɗe ɗo yewa hay saaha Allah goto nanguiri moon kono ɓiɗɗo mum jibimi mi jiɗɗon arde e galle fof bisimilla moɗon gari ko ɓiye addata ha jiiya ɓiye janon bisimilla moon bisimilla moon ɗo ko galle moon hawwa toppirɗa hoɓɓe maɓe bisimilla moon nenam ɗo ko galle moon nanguiri moon kono ɓiɓɓe ɓe jibini gari ko ɓiye addantama ɓiɗɗo janono bisimilla moon koto jogueɗe ɗo hay saaha Allah goto moɗo waɗi feere no mbawa pular hawa toppira hoɓɓe maɓe anani mbiɗo min nder mbiɗo mimmayi ko waranma bam yana ko wona problème e kay normal mais bamma kay hay ba wona problème accu babam yedda di jon ko ka affaire ko accompli parce que suwade ene koye digo ɓuuri hewde noon jangal mi pular ma comme min ari isi haal famille mum ana wawta pular kay anan tan mais yar ataya boy Gili gonda ko kaani Gili gonda ko jeyre Gili gonda ko jawdi jonde gummuɗa e jonde jooɗimi ɗo nana wona ɗi joɗɗa ɗo holto gummuɗo jondelima fof ummoye jonde sa nani ummoye jonde sakku feere mo cakkatmi almuɓe nane subaka mi sakkima wona seeɗa sakku feere sa nani sakku feere yiyata joni mi namdoma gueɗel gotel joni ni joni no gurduɗen ni joni rewɓe ɗiɗi joguiɗa an goto min ɗiɗi min ko ɗiɗi ni an ka goto rewɓe ma ɗiɗo ko goto tan moƴƴi goto tan so yiiɗi goto an ko ɗiɗo
eyyi feydi joni an joni yaa so tawi ni joni gallo ni no wonirno fof ne wawi heɓtade neɗɗo par ce que neɗɗo gurdam e maayde rafi e fof ne heɓtoɗo e kew joni min so maayi jiiɗa wiide ala mi haalani maayde ma maayde allah andi maayo min joni min somi yeehi hay somi ɗannima tan ni joni dépasse holno lijjitirta ɗum an aɗa mala aɗama dannade wopparaɗo dépasse aɗa fanama puɗoɗa dannade joni so wayini joni ni fof ne heƴa hen maayde rafi ɗen rafi tan lawa tan ko juuri min so maayi ala mi alani maayde ma on sa min maayde ma gurdam ma min ala hen fof ko kalmi par ce que fof remde foteya gurdam ma alna kam nafoore maayde ma alna kam perte eyyi kalanmi ko dépasse o somi ummima ɗo min mi yeehi mi ɗanno walla mi fayta Dakar par ce que mboɗo wawi jooɗade ha ɓooya tan han kadi galle gonɗo Dakar o mi faat toon tan mi woni yaako joni dépasse o ɗum na kalam aɗa mala waɗa mala fe yere ya Dakar a wopparaɗo dépasse galle o harma yaade woyat tawana aɗan ɗo rewɓe ɗiɗi joguiɗa mi woppirma taw min komi tottiryo ɗum mi watta ɗum jinmi lernandemo gila hande ɗo e balɗe komi jago walay sa yi woppato dépasse derem iyo ko woppani ko wonanimi ɗo hay daral na kam ɗo de debbo manan ɗo ko jaho eyyi ala ɗum wawa won an rewɓe ma keddotomo ɗum wawa won sakku feere ɗum tagi mbiɗomo yer ummoye jonde nenam sakkanimi feere gila mboɗo wuuri nenam sakkanimi feere ummoye jonde cakka feere yer nenam gila nde o rende ma jawdi ndi an yer gila nenam rende ma jawdi ndi gila nenam rende ma jawdi nenam jawni kam dépasse mo tottirta o wona a liggaki ko gese tan jahata a liggaki ko gese tan jahata ndema e gese mon ndemata o ko ana nenam ndinni est ce que aɗa andi koyɗe tati ɗe ɗo jahata rette e ganda hande ko dimanche walla hande lewru mayani koyɗe tati ɗe wona jahata rettere wona gaynako nan reen ala gaynako wona gaynako koyɗe tati ko barme o ɗum ñan fof barme natta aljanna ñan fof ko pawro e jeyde eyyi ɗum kalanmi holko waɗi barme waɗi Allah saka natta aljanna mo fawa e jeyge tan barme kañum ne nde o regaki barme ko suɓi ko kañum ko suɓi ko ko ɗum suɓi comme no mani an cuɓiɗa ko dañde rewɓe ɗiɗo gonda hen o suɓi ko boni wallahi o suɓi ko boni wadde anne cuɓiɗa ko boni rewɓe ɗiɗo kam ala dépasse an noon an de cuɓiɗa bone o an te ko an ko maire uji ndesda an ko rewɓe ɗiɗo joguiɗa ko maire uji komi mawɗo wadde an nene suɓi ko boni ala min kam no fotir fof mboɗomi tottir dépasse am mboɗo ñaama hen aɗa ñaama hen rewɓe ma ne ñaama hen joni komi jaho yero halka fotani judde an ka joom rewɓe ɗiɗo min mi wima komi jaho dépasse o gonɗen lijjidde holno yarata eyyi an rewɓe ma e galle o ono keddotoɗo an tottirat min jaho yero nde no pawar barme ma o jogornade dal jan firti o barme so mboɗo yaha mboɗo wawi sokdemo wadde mi wasa wokkudemo bowol ƴeewen ɗum handen yon ƴeewa an rewɓe ma handen yonta somi ƴeew so taw ma sakkos yaltoyi galle o sakkos sakkos yaltata do e galle o mimin nden sakkos yaltata e galle o eyyi joni so maayi kam ma julɓe garnam ubboya ma rewa ha garta haɗa ma mayre ma haalto jawdi ndi woni nage woni yimɓe ne cuusi bone ƴew ɗum ɗo tan ngam haaldade hoore ma o wawi susnordede noon haaldade hoore ma afara miijude saɗa miijo yimɓe ko kaltama ko dans ta vie mais ƴew min heeɓi ko ganduɗa yero des fois o haala ko ganduɗa haala neɗɗo tigi o haalata wallahi yero hangaka yero meeɗa hangue aɗa andi yumma koye kaw baba galle jiiɗi yumma e baba mbeɗa andi guila yumma ko sankino oppunoɗo tereje e jawdi
kanko kaw baba galle so be baddi setam o yo jawdi mo on jogindi ho jawdi yummako wallahi on haawe dum yero ko neddo kay ko halto ko do meno min non ko haali kam ko do ham alay sako gongo tiddo hana ko ponjom kade beddaaji dum kay dadi ponjgol sam ponjen ko haali kam ko do mami waddum non sérieusement joni kam timmi ko holdo yero wi min ko mi tappet mi wa humande lembel joni ko mami ƴeewa lembel humano lembel moƴƴel jodgel dum tagi mbiya yaron joji yaro meedi joji yaro an ɓuri andude o sellande ana toppiro haala yaro ala an wona joni wi yero ala ko yimo wala wi kam ɗum joni yaro min ɓurma jiidude makko somi wimo sellani tan o sellani ɗum ɗon kay ko mbaɗa haala rek min noon ko haali kam ko noon ɗo kam gongam min kam ƴeew aɗa ne mbatten ɗattum humana lembel an Mamoudou a gajor ma lo gongay non ko gonga ana min jaarmi ko hakkunde ɗum gonmi ko hakkunde ɗo e Dakar te kadi sa ƴeewi ɗo e Ogo ɓe gujjumi fof ɓe dañi goto men fof dañi goto te alay sa otiri Allah resdi kam joni mbami humande lembel kay mi ƴeewa goto mo kummi ɗo mi humana goto mi adda ɗo on kay wonta ɗo kay o walluma e galle seeɗa tan Mamoudou min mi tampane e galle heɗe ana yejjide haaɓi ko sehlam ñande fof ko ari ɗo hen haaɓi walta ɗo hay so walani ɗon ɓooya ɗo mi jindi ko mo balduɗa ɗo kam Mamoudou ɗum wona yewtere ɗum wona haala sa walla somi yaha Dakar kam au moins mi yaada e makko so mi wi mi jooɗo toon heɓi weekend ɗo no woɗɗi seeɗa mi wasa arde weekend seeɗa quoi ma ayi no opputa mi humana goto kay humana goto moƴƴo tan walla mbawɗo toon ko jinmi ko Mamoudou ka parɗo pour humande ata e ma nani mo kumanta o arnuddu mojo arga heɗo mi haalama he jot to mi haalama jokkit ata ha gayna jokkit Jeynaba min jokkitantuma arga mi Jeynaba arga mi gajiɗo ɗuma rek ay rewɓe de mi wiɗa yero ko neɗɗo mi haalɗo haala lembiraɗo ɗumen eyyi fami ya suudu mi yolnoyomo sowona ɗum ɗon on bonnat lawli ko yera e ɓuɓel hayyo bon yow galle ma yewi neddo quoi ay Allah mana ubidde ko dalla men e wi ala yimbe ko non biita à chaque fois man mi ari wona bab ma wona yaay ma yax ko be yaltude c'est ça le problème pourquoi tout en goto on a bi hawa an jajan hawa ana joni arani yettude yo ɗo serere o karmuɗo yimɓe mbima yo aɗa bama ala ɗo yumma julde ala ɗo an yow fall hokkumi jammo ngiri way mi rokkandima jambore haalade tere goɗe haalade adda koyɗe mo ar fallo mo falluma koyɗe ka gallol walla ka baɗal o ko boy men o ko boy men mbimami ko boy men o mi halan an mbiya ko boy an ko yidde forcé ko o boy hajuma ala hen yow mi yawara yah accu ki laajam merde mbiya accu lo ana fiyaka aɗa wiya ɗo an alamo bardata so wona séréer yoni non nani séréer bardata anu kalamam be o duha non opam halde wala hari ak kangaɗo kon an dey porko neddo haal an ko an jettu hare nde mi kaasa gel ma joni mi ñifi radio am mi hare an kangaɗo mi ñifi radio am jettu hare nde yow an ka sen benen kangaɗo bi na leen fi teggal plaignant yo xamne yeen bandi lu tegge ma baana tegge ar teggen walla gon la ar teggen mi fawa do radio am ay mo yodo sa accanam kalduma ko kangaɗo yiɗan addude problème o fami haalde mo kila mamana non mi fawi radio am de so tew ka gorko auto buse yero yaltugal men yow gori bul daw mi noddo yow manel min manel amin ngara joni waaw
Orobuz. Yaltu gallo. Merdian. Yaltu gallo yer. Merdian ñakki jom. An dias. Wudi ko wa wide Jono. Ay merdian biya. Manani. Yaltu gallo sayni ni to kurmane ko danani. Sa halim fima ha maya. Yaltu gallo mi. Jono. Sa halim fima ha maya. Accu ko haala. Yaldu gallo. Eh, c'est ça. An tawma jogal. No galle kaw. Accu radio. Accu ko Ana wa yaldu dem gallo. Hade ma yende Accu ko haala. ma wirum kaw. An dias. Accu ko haala bo denga. Mo zerda. Serera. Accu rek kon mode radio. Comme ça, voilà, c'est ça. Beroɓe o duhaki o ko bilakoro mi famminma manel nan do to so taw ka gorko wat farmindi mi nodde yaha mi nodde manel mbaɗen face à face kore gorko kala fiya goɗɗo o goppe ñappa hon mum dégage hon mum so taw ka gorko tan para mi nodde manel an ko yaangi fi ha janggo bawo jang mi yeyani do ko wuro men hitande ma do ko wuro men do ko wurabe takko tali ya ñot to ñabe madde ma ñako dabe dokkuma nen orhul ar wallahi comme par an ka tapere la fa ma ran memi nan non haldi mo adu mo babbi gite haldi mo ya mema ni mo mimi yo ya sami yaani mon matana bino yim jodo macce mo hala non hande mimi yo ya quoi acci jolo acci ya wala ta kam ya wala ni te taw ko gorko pate kam je me appelle manil e yandu do mani amin ngar tawana susu no duddo mani yandu do mani wallahi alla no teeri so ko gorko te ko gorko gongire gongo mimi de gorko gongire jaw so taw mi fiyata mo hello dara tan arandi dara so fi hello tan kuwal ma o yahata ko wursoki ordogde sa gorko ordogde si walla ordog C'était pour ce flash présenté par Salimata Elhadj Alioune retrouvé à 16h30 pour la première édition du soir en web. Merci de votre fidélité à la radio. Cheikh Ibra Fall ko Allah ni seere min man kangado pel ko tampi an ayidi no yahade wana mino woto mi wadde ma man il faut que mi yah forage quoi ala woto yagay Allô hey. Hey, ne quittez pas. Bab Geze. Hey. Ne quittez pas, neni. Manel. Ako babam soxlo ma. Ko takene no kan? Hey, baba na. Kolon? Oh, baba Thierno Gese. Ko mu yanu dum? Wana no wino mu yontere. Abo homi yontere, abo holbi yanu dum sare yontere. Baba ano wino hamu yontere. Jono yontere nde timani joni. Yontere am yanu. Yontere nde timani. Ha? Lahirindo. Allo Gise. Assalamu alaikum. Maaleykum salam no mbaɗɗa? Ablaye jamoni. Aɗa selli. Alhamdulillah. An kam Gise nelal kadi yontere kadi ha joni kadi an ha joni haybate. Ha joni de hala ka artane em taw. Koni hala ka artane em? Ablaye sese. Hal. Wana min manel reserve wala biyum. Aɗa rese ka gorko kono mi yatu affaire feeɗiagal magal ananta. Ala kala man ko hala parce que Allah furu on tan min ko nelal wonno joomu wi mama artayam. Yeyi. Pada non ko artayam. Ha joni arani. Kon so wonte ar furu hamdo goddum helle ko min hurtoyro walla ko biim hurtoyro. Gis heɗo. A jogorani hurtada hurtora hoɗo. Kadi jimi wiɗam. Joni ɓaari ha joni nelal ngal arani. Wallam ndewa gawlo. Ko jalata? Mbiɗa haala haaje ma ɗo de heere waɗa ko babba yiimo gafakin rew gawlo gaddamo jaaden toon rew gawlo gaddamo mbimami jaaden toon ɗofton kam eywa Gise mbasa hejjidde baba galle eyyi baba galle ko sehil makko no feewi gaddora baba galle gaddora gawlo mbaɗen dental banggal fayida jehen Ousmane inchallah eyyi waɗum nani moƴƴi mam rewrun ya très bien jagu téléphone ma jagu très bien baba très bien ni wate weltim wallahi baba weltim no feewi mawɗo jogui baba inchallah mawɗo jogui baba eyyi joni farmi fiyama kas joni mayde rendement ko woni e fiyanma kas fiyama kas ɗo joni mi waɗanma aray eyyi mi waɗanma aray
wala maray nen eyi waɗa tay babu woto ɓawlu kurum de ala wallahi bawlta mi waɗa maray nen waɗan maray eyi wallahi babu weltima feewi o hay sa nayi muɗo ha kuri kaari o sellata hay ko haalata wonda saɗa wawi jaaha aliw pemboɗa o moni hedde jeere o ko sa femmima tan o ɓundi de non dama fàtte tëj pompe d'eau bi quoi mu ko bàyyi ñi ragalu ma ne ñe kangaaro yi mi xare ak kangaaro yi ku ñëw dag naan ma yow la du ma xeex ak kangaaro walla mi daari ɗo taw jejjiɗa uddude ma ndaka pompe walla man kangaaro yi peuru ma ti may ñëw xam man instant bi boo ubbi woon seen robinet sax du xiir bu baax jooɗo rek non man si ñi suñu ñëw ñoom ñaar mën naa leen gérer jooɗo wadde ñoom ñaar ñëpp buñ ma sotoon ma dóor leen man tambe ɓe gartata jooɗo ɓe gartata man waxoon dama naroon dem avant ñëw di non si nar ma fi woon yàgg tere si isaani da wiyan kam noon non il faut mi yax walla après maa ngi ñëwaat si kanam non yow ko leen problème pour yow min dama tiit ñi walla tiituma kangaaro yi nii kangaaro yi moom mooy yaawi de changement yaawi jooɗo non yow kon dangaa foog ne min ko tapet anka yaa kay ɓuri wonde an ɓuri voilà mi jaar par là si mi yii ho xare après mi casse gueule tous les deux après je te dis wallah su ma leen gisee ci biti je vais casser tous les deux an jugur casser ton gueule naa leen massacrer ñoom ñaar ñëpp wax naa la dama fàtte tëj kii bi pompe d'eau bi yow xam man duma tapet sax non sérieux man mooy loolu de te man niru naa la tapet Gili gonda ko jeyre Gili gonda ko jawdi O wawi hen wonde fof woni sitanide Ugal wi ko kañum woni jeew Asimi wi ko kañum woni jeew Ko wawi hen wonde fof Kiliere porie Kiliere porie